Bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama e inɗe on manama e jettoɗe sikala en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗi baɗowo ko wela eɗo wela ende wela eno welira gam humnude aadi nde tawno fulɓe mbi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi amen e moɗon aadi mon e plateau Robino Diayndeji mo Pindi TV ko kala subaka altine ha aljuma e ñalawma aljuma hande o en gartiɗo gam humnude on ɗon aadi oɗon gowdirno e huccodirde Aissata Ndiaye walla Moussa Niang kono ɓen ɗiɗo kala ngalaɗo jeeyi sababu noon en gari e oɗo saaha gam humnude on ɗon aadi beele mbason yewede beele mbason humpede e kala saaha ɗum noon en gari ko ɓoyta ma en gar e Robino Diayndeji sikkala e oɗo subaka hande aljuma 17 lewru juin Diayndeji leydi Sénégal kala e mbaadi kubal dawri ko seppo jogorgo wadde ɗo e wuro lamorgo ngo Dakar tawi ko seppo ngo coalition Yewwi Askan Wi jogori wadde ɗo tawi gonɗon seppo koko haɗa tawi haɗi ɗum ko préfet de Dakar kono kadi gonɗon seppo haɗama toon to Ziguinchor Diayndeji ɗi kala noon pini e oɗo subaka gari hen joni joni ma en gar e ɗen ɗon ko yiwiti ha joni mbiyen e ko fate banggue ɗin ɗon roɓindo walla mbiyen ɗin Diayndeji leydi Sénégal no cifori puɗɗortoɗen ko Diaynde Las Diaynde Las e oɗo subaka hande ene wayno nde wi ko manifestation kaɗaɗo tawi haɗa ɗum ko coalition Yewwi Askan Wi e on ɗon tuma noon ɓe mbi tan ko Dakar hande o inana motti fofandu muɗum ɓen kam ko ɗin konngoli tan dabɓe kini e oɗo subaka Diaynde Sud Quotidien no jirton ni e ko yewitengol ɗon bindol ɓe mbi ko manifestation woni gonɗon seppo ngo yamiraka tawi kongo haɗango ummorade e préfet de Dakar e toon to Ziguinchor e oɗo ñalawma 17 ndu lewru gonɗen ɓe mbi ko aljuma kulɓiniɗo aljuma mo ganduɗa hande hakkillaji kalinen daari jandiyankoɓe ne jañi hen e hello tati yadude e natal ɓesguji leydi Sénégal ene jogui on ɗon ararayi woni ko wiyete e drapeau guindijo o Diaynde Les Échos nden natiri dingaral ene wayno ko manifestation kaɗaɗo o mbo Yewwi Askan Wi ɓe mbi ko ɗum foof e wade noon Yewwi Askan Wi on coalition opposition ene wayno yiddi muɗum ko yaɓɓude nden ɗon haaɗi nde laamu leydi Sénégal haaɗi jeeyi sababu noon ɓe mbinde gardini bindol ene wayno ko duule ɓaleeje jogori hande finde ɗo e wuro lamorgo ngo Dakar no ɓe mbiri ɗum ɗon noon caggal nde ɓen opposition jaltini ko wiyete ko hashtag mo ganduɗa ko e nder réseaux sociaux woni ɓe mbidni hen ngol ɗo bindol seule la lutte libère kono kadi yimɓe foof yo dogan toon to place de la nation ɗum ɗon woni koɓe mbaɗi partagé e nder réseaux sociaux beele ƴamde hakkillaji ɓesguli ɗi mbawa arde toon e on ɗon tuma noon ɓe dokki kadi ko wiyete ko technique woni no yimɓe mbawi wadde sahande bedda gazuji lacrymogène ha ɗum ɗon wasa tampindeɓe aɓe pammina e nder hello ɗiɗi ha joyyi e nden Diaynde Les Échos diaydiyankoɓe garti e konngudi Barthélémy Dias e riɗo dendagal ɓesgu Dakar kala nde yaltata e koɗorde mumen gudda gollorde mumen gara jaaha toon to place de la nation tawi enen jogui drapeau national ɗum ɗon wona arme mabɓe woni joguitaji mabɓe noɓe mbiri kona ɗum force de défense et de sécurité ɓe mbi inana goni eko wiyete alerte maximale woni tan ɓen ɗon hande dentanama no fewi enen gandi ñalawma sifa muɗum no jogori wade Diaynde L'Observateur nden Diaynde e oɗo subaka hande ari kamne on ɗon manifestation mbo laamu leydi Sénégal haaɗi tawiɓe kadi ɗum ko coalition Yewwi Askan Wi wondude e wallu Sénégal ɓe mbi ko Dakar hande ina wondi e kulhuli ina wondi e Jamba Nibbo mo wetani taw e on ɗon tuma noon ɓe garti e nden ɗon haaɗide no ko mbiyata la ligne dure mo Macky Sall tawi noon huccidiri ɗum koye on baɗɗo radicalisé woni tan Ousmane Sonko e wondi muɗum kono kadi ɓe garti e sifa ngoɗo seppo ɓe jerodiri ɗum e seppo mars 2021 seppo ngo ɓen ɗon opposition juɓɓinno ha jibini wargoji ɗo e wuro lamorgo ngo Dakar e dendagal jogui Sénégal kala e kuɓal ɓe dokki konngol on menoɗo wonde commissaire de police kono kadi mbo hakkille muɗum yaari to banggue ndenka on ɗon arti e fanno o kono kadi ɓe garti e konngudi Benno Bokk Yakar hollirɓe wonde ene paadi on ɗon coalition Yewwi Askan Wi kono kadi ɓe garti e konngudi CODIS e riɓe yo dendagal ɓesgu leydi Sénégal kala artiri hakkillaji mumen saabu politique wona kañum tan wuura ɗo e nder leydi meɗen Diaynde Vox Populi e oɗo subaka hande kamne arti on ɗon manifestation moɓe mbi
ko manifestation kulbiniɗo mbo yeewi askan wi jogori yuɓɓinde ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ɓe mbi ko aljuma kulhuli aljuma kulbiniɗo wona tan ɗo e Dakar kono kadi ha toon to Ziguinchor jeynenkoɓe ne pamminen ɓe mbi tan ko ɗum ko mbi ko importante dispositif to banggue sécuritaire ɗum woni ko stati oɗo saaha hande wuuro lamorgo ngo Dakar ɗum ko guila hanki jamma ne wayno kono ngu naati leydi ndi kono kadi ɓe garti e erango ɓe noddirteɓe kodis noon ko fedde rendinde dendagal jokkoɓe en ɗam kam e diine leydi Sénégal hollirɓe wonde ko keeɓi yamirore walla nelal ummorade e khalifaɓe généraux ji dendagal leydi Sénégal kala e kuɓal yoɓe kaldu e ɓen waɗoɓe dawrugol nde gartita hakkillaji mumen ganda Sénégal ko dendaɗo wona kadi dawrugol tan leydi ndi wuuri ɓe garti on ɗin ɗon sappo e joyi organisation ngaji ɗi ganduɗa ko société civile eriɓe yo yimɓeɓe gartita hakkillaji mumen ha tengti ɓe ñaagui tan ko sumgoji deƴƴi sumgoji labɗi sumgoji ɗi ngala muhuña ko godi mabɓe jajine tawe e hello joyi e nden jayde vox populi jayde quotidien le quotidien nden ɗon jayde arti e on ɗon rassemblement woni ngal moɓodiral ngal ganduɗa koko haɗa tawi ko yeewi askan wi haɗa ɗum ɓe mbi tan de ko ɗum manifestation ngo ganduɗa ngo yeewi askan wi koko haɗa ɗum e on tuma noon société civile erima nde yimɓeɓe gartirta hakkillaji mumen ɓenne kadi ne jañi e hello joyi e nden jayde witende quotidien le quotidien jayde enquête natiri dingaral kamne oɗo ñalawma hande koye gonɗon felo ɓe mbi ko manifestation mbo yeewi askan wi kulhuli mawɗi ene joga ha tengti e kareli gulɗi musɗi hakkude on coalition e yimɓe bennoɓe ko yakar kono kadi hakkude on coalition e ɓen ɗon dadiɓe leydi men Sénégal ɓe mbi tan ko alay saago Sénégal yalta e oɗo saaha walla mbiyen e oɗo sifa mo wondi jeynenkoɓe ne jañi hen ɓe mbi ko aljuma hande o sappo e ɗiɗi lewru juin ko ñalawma kulɓiniɗe wonande leydi men Sénégal société civile ɓe mbi tan de ene wayno kañum menne kolliti ene mbawi dogde koyɗe moƴƴe koyɗe masala hakkude mumen e hakkude mbiyen ɓen waɗoɓe dawrugol ha leydi men ndi yalta e oɗo crise gonɗaɗo ɓe garti ha joni e konnguɗi biteɗo Eliman Kane mo ganduɗa ardi ko gomno wiye hono Lynx Africa o holliti wonde ko yiyaɗo henno ko e nder leydi men Sénégal e oɗo saaha ko ɗum sacrifice te ɗum meeɗano yiyede ɗo e nder leydi meɗen way tan kono leydi men woni koye ruttade ko wi hono case de départ woni ruttorade fuɗo fuɗo e saaha nde heɓanno indépendance mbaylen haala kono kadi mbaylen jayde libération e oɗo subaka hande kañum ari koye fannu goɗɗo ɓe gari koye révélation mo ganduɗa ko wargo ngel ɗo cukalel ngel duuɓi joyyi tawa ngel fitano muɗum ne yooɓa toon to leegal ene wiye seebi kotan ɓe mbi tan de ko ɗum horrible manam ko wargo musgo wargo hantoringo woni ko yiya e fanno caggal muɗum noon ɓe gari famminden nde ngel ɗon cukalel tawa ene leltori banggue goddol muɗum walla mbiyen dande muɗum ina taƴa tawi hirsira ko laaɓi kin ɗon laaɓi ko ngel cukalel hirsira ni jeynen koɓe pamminen wonde ki yitama tawi ko laaɓi defruki woni laaɓi cuisine tawama e nder nden ɗon huɓere ɗo ngel ɗon cukalel wara huɓere wonnode mahede toon to leegal bitegal seeɓi ko tan caggal muɗum noon woodi hen jaggaɓe ene hen goggiraɗo ngel ɗon cukalel barguel on goggiraɗo ni jeynen koɓe mbi omo jokki wiide ala ko ande gonɗon wargo kono kadi wona kanko waɗi ɗen gueɗe cantude no way wade kala konu walla mbiyen la section de recherche bo Colobane ina jokki hebde on ɗon dossier ngam jokkita on ɗon gonɗon los ko ganduɗa ngo inana waɗe e mayde ngel ɗon cukalel toon to Sébi Kotane jayde stade quotidien ɗo guddirten robinet men jayndeji hono kala subaka jaynenkoɓe mbaɗi ko attaquant ji leydi Sénégal tato ɓurɓe wawde markude woni ko wiyete ɓurɓe wonde décisive to banggue équipe nationale du Sénégal ɓe mbi ardi ko Papis Demba Cissé Mamadou Niang woni deuxiéme Sadio Mané woni tolno tataɓo woni troisiéme e on tuma noon jaynenkoɓe ne pamminen ɓe mbi ko Papis Demba Cissé kala deux match kala match ɗi tan omo marque hen bit goto ɗum ɗon noon woni koɓe pamminen ɓe kolliti kadi wonde ko Moussa Sow kañum hetti yesso Henri Camara kono ɗum ine tawe hen konnguɗi Patrick Vieira on mennoɗo wonde joueur toon to équipe nationale du Sénégal hande ko entraîneur omo tawe ɗo équipe nationale du Sénégal e vacances o suuti konnguɗi fewde équipe nationale leydi men Sénégal ɓe kolliti wonde noon
kanko Patrick Vieira o wi ko golle ɗe ɗum Cissé woni wadde ɗe omo yoni ɗum kono kadi football Sénégal inana woni e juuɗe moƴƴe ina yaari yesso no wiiri caggal muɗum kanko Vieira o wi ko Sadio Mané ina foti nangirede comme no Ballon d'Or France Football kono ɗum o holliti wonde Cheikhou Kouyaté joueur makko ko exemple to banggue professionnel kanko Patrick Vieira o woni e haalde ɗum kono ɗum ko ɓe garti wonde mo meilleur buteur to banggue décennie sans penalty Sadio Mané ɓuri forde Messi ɓuri forde Cristiano Ronaldo Mbappé et Karim Benzema woni ko jayniyankoɓe garti kono kadi ɓe garti mondial 2022 hollitama wonde prime aji ɗi kala mbaɗama dévoilé manam saktama keɓɗo on ɗon prime walla on ɗon coupe ma heɓ ko tolni e nogas jeegom piccalnayyi milliard e halis CFA ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko tongunoɗen e kabaruji walla mbiyede roɓine meɗen jayndeji e oɗo ñalawma hannde no gowɗen wadde kala saaha ko addude toɓɓere yewtidde e bandiraɓeɓe toɓɓere men hannde sikki ala en mbawa haalde ko wona ngoɗo seppo jogorgo wadde ɗo hannde e wuuro lamorgo ngo Dakar sanga kikiɗe e toon to Ziguinchor eɗen gandi kamɓe coalition Yewwi Askan Wi woni principal opposition ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe kolliti wonde soɓe jamirama e soɓe jamiraka koɓe waɗoɓe laamu ngu no wi kañumenne min gaccata mbaɗon ko jiɗɗon ko wadde ko wiyete ko trouble à l'ordre public no wayi wade foof ko erade bandiraɓeɓe erade waɗoɓe dawrugol ɓe on jettaki hay 10% on jettaki temdere kala yimɓe sappo donc ko heddi ko foof ko capanɗe jeenayo e ko joomen golle en ko joomen haajuji en donc ko foti no yimɓe sappo e nder temdere potani jaggude otage leydi hande o sa ƴeewi Dakar yimɓe fof nan dongna goto fof nana sooda goto fof nana waɗa haaju muɗum ne hoota ko adi caggal juulal tisubar ko kulhuli joga saabu miijade seppoji bannoɗi hitan ujunaje 2021 ɗon lewru mars donc jiɗen wiide ko waɗoɓe dawrugol ɓe ganduɗa kon yimɓe sappo e nder temedere donc ɗum ɗon fotani wonde jomumen ne jagga otage leydi ndi ganduɗa ndi ko 17 millions d'habitants te ɓen ɗon 17 millions d'habitants sa daari ko waɗata hen ko dawrugol timmani hay million neɗɗo ɓen ɗon ɓe timmani million noon so tawi ko Allah potani vraiment jaggude otage woni ɗeɗɗo leydi ndi to banggue faggudu ɗeɗɗo leydi ndi to banggue hajuji ɗeɗɗo leydi ndi to banggue jokere en ɗam kadi ko wiya ko leydi yahata koye dow kuule kono kadi leydi joporten to banggue démocratie wande leydi Sénégal mbiɗa sikki démocratie ko ɗum responsabilité moni kala ko responsabilité état so tawi ene foti hokkude yamirore to banggue seppo yo rokku so tawi ɓaade koko waɗa garantie to banggue constitution so tawi aussi opposition ene anda wonde ɗum ɗon koko haaɗa ene foti joɗade waɗa fiiɓa juuɗe muɗum ha saaha goɗɗo o watta demande goɗɗo on saaha so tawi jaɓanama waɗa so jaɓanakam tawi andama ñaguinoma ngol hokkaka société civile ko noon société wonde citoyen lambda ɗi kadi aussi ko noon donc moni foof ne jogui ko wiyete ko part de responsabilité muɗum e fannu o to banggue démocratie leydi ndi to banggue jokere en ɗam leydi ndi to banggue jaam leydi ndi saabu Sénégal ko leydi jaam ko noon wiya ko teranga pays de la teranga esprit teranga ina foti heddade e hakkillaji ɓesguji ɗi ɗum noon ko ɗin konnguɗi mbajotoɗen bandiraɓe ko ɗin konnguɗi paraten e ɓesguji ɗi paren e jinnaɓe sukaɓe ɓe nde gaynata ndena sukaɓe ɓe saabu kadi ganden politicien ji ɗi eɓe jogui fannu ɓe erto sukaɓe ɓe te kamɓe sukaɓe mabɓe tawa nana caggal leydi wona aɓene kuufi ɗum e galleji ɗi ɓeero rewɓe tawi rewɓe mabɓe nana goni e galleji ɗi ɓeero rewɓe mabɓe ɓeero rewɓe jananɓe tawi rewɓe mabɓe nana goni e galleji ɗi jiɗen wiide ɓeero sukaɓe jananɓe tawi sukaɓe mabɓe nana e galleji ɗi ene ndena enen goni galleji mumen ne ndena tawi reni ɗumen ko garde cour uji mabɓe walla reni ɗumen kadi aussi ko moɓe mbaɗe dame galleji ɗi tawi enen ɓeega e ereteɓe ɓe en ndenetake ko ari foof yana e meɗen donc mbiten tan ko erago ngo coalition Yewwi Askan Wi eri hande eɗen mbiye yo Allah wattu hen ruufu hen ndiyam salligi ko ɗi konnguɗi guddirten e oɗo ñalawma hannde roɓino jayndeji yo jaam jogo Sénégal jogo onon ɓe gona Sénégal naaɓe wonɓe caggal leydi en tout cas wonɓe nder leydi ndi kala nanoɓe ko kalten ko aadi moon e roɓino jayndeji ko altini e ɗo e oɗo plateau tawi jatan hen ko Aissata Ndiaye yo Allah hokki en ñallude dow jaam hirde dow jaam kono kadi walde dow jaam on jarama